KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma yeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV mo kala salminama salminago ndede salminago teddugal en garti ɗo e yewtere men gande men ɓaleɓe fina tawa ɗe tawɗen mawɓe men tawi mawɓe mumen no kewmi wiide mawɓe wurnoɓe guurdi hen teddi hen ɓe won hen yaaɓe yallah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna won mawɓe heddiɓe nan ɗo yo duusugo juut ɓoyen wondude e mabɓe kono en jetti sukaɓe ɓe ganduɗa jaaɓi janggude gandal ngal gam salade yawa ina naftoro en garti e yewtere men nde ɗo nde ganduɗa eɗen gonde banggue men nano Amadou Mbaye Bintel Ba mo Dar Salam Jegues ɓoyani ko hewno ɗo kanko Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo mi wino hakkude mabɓe ko hunde tinde gaga endude yettode wonde ɓiɓɓe baba ɓe gona ɓiɓɓe anduɓe kamɓe koye mabɓe baba mabɓe gona sehlaɓe ɓe kodda e diwan goto ɓe ndenda kadi hay commune ɓe ndenda dawrugol Allah waddi ɓe kanko Amadou Mbaye Bintel kanko bisten ɗo hande Alaji Amadou caggal yewtama hande Alaji Moussa nde ganduɗa waɗi fayida no fewi bandiraɓe ne jaa noon calmina bandiraɓe natane yewtere nde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe onon fof mi salmini mon mi juurima mon mi yetti mon mi waɗi mon kadi juulmo wuuri nde wonno min garno ɗo koye korka ko juulɗen ko min ndewani ɗo gon noon goto fof ɗum woni min mbi ɗum juulmo wuuri min calmini ɗum kadi e martaba mbo Allah okki ɗum o walla martaba mbo Allah luɓi ɗum o walla aɗa yiiɗi salminede ɗo a jarama no wayno yewtere mo waɗi fayida koyde ko diwo daaɗe guelode o haala o jaabo Alaji Amadou Mbaye Bintel kalten hande koye gueɗe ɗiɗi to banggue safruji men fina tawa won yewji dokkuɗon ɗo ñande en yewji dokkuɗon bandiraɓe woodi ko jii hen woodi ko paami hen banggue inde Allah nde ala dillanno hen ma en ga hen joni joni noon natten koye safruji meɗen ɗi caggal yewtere men nde keeɓe keɓade hen bandiraɓe ko jaabi safa ko kalnoɗen ñande en ko fate hémorroïde e prostate kono ma en gartu hen sababude ko hen yimɓe ɓuuri namnade to banggue hémorroïde nato o jalto to banggue prostate e nder haala moon ñanden Alaji Moussa wino ko rafiji jangga Kajoor min mi yiyata mi sikka ko ɓe ganduɗa ko jolfuɓe Kajoor ɓuri wawde ɗum safrude mo jogui ɗum dalilu kono an to banggue ma to banggue hémorroïde jaaɗo ha yalti wadde futtude paali sa neɗɗo yalta waɗa yiyam e goɗɗo gonɗo nder muuso mo yalta o beele aɗa safra ɗum e holno safrirta ɗum. Allah jarama Alaji Abou Diop amin kalɗa ko kañum fof so ɗum rendu ko ɗum rafi tan ɗum wiyete heddi noon hen gotel fof dañane inde jogui sifa mum inde mum safrirte ene jogui sifa mum ene jogui inde mum ene jogui no safrirte ko mbiɗa koɗo hémorroïde kadi wona hémorroïde tan heewe e leyɗele men he hande ko ganduɗa ko ille tuubakoɓe walla ille julfuɓe kepti ɗum ala ko wawa hen taw hémorroïde so mbeɗa sikki ko inde tubakoɓe enen idan emin wiyeteno ko jonɗe ne wiyeteno noon ɓe mbiya kolfuɓe ɓe jonɗe hante pularuji certuɗi kono won wiyannoɓe ɗum jonɗe won wiyannoɓe ɗum ille goɗɗe kono somi arti ko mbiɗa ko tan hémorroïde fuɗɗorto ina ara law ina leela arde ko saabi neɗɗo no rona ɗum kosam ina heewi ko addata e neɗɗo ina heewi kosam sa muyni kosam ina saɗi kosam ɗam ko ɗam muynuɗa ɗam wasa arde ma sa juuti balɗe rafiji daaɓoji ɗi ɓuuri heewde ko arde koye kosam tawi wona rafiji ɗi hennduɗa a raɓarta
hémorroïde mi waɗa saha ina ara coka taw koko nduni na ara suka mbo dañani hay duuɓi capante taw koko runi ina ara e mawɗo mo ganduɗa o tawa ko ñaɓɓele mbaɗi ɗum noon e jarameje ñaɓɓele belɗe mi wino noon ñaɓɓele belɗe ɗe ngalda e dartingol aɗa ñaama ko weeli aɗa yara ko weeli a tampani e ɗum fawodira ina adda hémorroïde ina adda rafiji goɗɗi ñaɓɓele bonɗe kadi ɗe ganduɗa ɗe ɗo wona kadi ñaɓɓele moƴƴuɗe ƴiiƴam kadi jarameje ɗe peewani ina gadda rafiji goɗɗi hayso wona hémorroïde ɗum addata hémorroïde addata ko rafiji goɗɗi tawi noon kam ko safrude hémorroïde minen mbeɗa min cafata ɗum na gonɗo nder o e gonɗo boowal o fof ɗi goɗɗodirani kanji fof ɗi ɓe mbayni tan ko wudduɗi pay less wudduɗi pay less mi winoma ñanden rafiji tawi wona asma tawi wona tension hay tension ma yaha ha less so tiiɗe jomum tan watta ko yaade ha less yaha ha dow jagga e hoore jagga ha keeci jagga ha koyɗe fof tension no waɗa noon so tension jaggi ɓernde ha tiiɗi tigui rigui wonno ko caɗele ƴiiƴam so jaggi neɗɗo tigui rigui wattata yaade ha dow hoore wattata yaade ha less kono tawi wona ɗum heddi ko ɓuuri ko hewde hen hayso wona foof ko ɓuuri ko hewde hen ala jaabu joob wayni tan ko wuddu fay less haymti noon so dañi sago mum hanti no suuɗe wonno ko ɗo suuɗi woni jomum no suuɗa ɗum tan no wadda hen no suuɗa hen no mawna so Allah junni duuɓi mum hanti wattata ko kala ɗo wone ɓandu mum atta nottade hen adda mum rafiji goɗɗi kono koko mbiɗa koko mbiyata ko janggara woni ko mbiyeten ko mi haalino inde nde joni jonde joni ɗum so ɓooye jomum addata ko rafi goɗɗo hay ñaw guite so ɓooyi ina adda goɗɗum ñaw guite ko ganduɗa ko tan tuufay tan walla mbaɗa hen leɗɗe limon walla gawde gasa kono so ɓooyi ñaw guite so hatti wonde yontere tan addata goɗɗum rafi fof rafi mo ganduɗa o safraki ha waɗi balɗe kewɗe ina wawi rabde nokku walla adda hen rafi mo ganduɗa o wona kay wonno Amadou gartami ko safar hémorroïde sa yeehi Afrique central ko wayno Côte d'Ivoire joni to wiyete Agnama ina safra hémorroïde to Congo Brazzaville ina safra ɗum na waɗi Lomé safra ɗum kono sa yeeɗi safruji no cetta safruji men ɗi kamɓe ɓe kapto ɗum tan koko wuli ko muusi woni ko wuli ko caggal neɗɗo o hoomere wulne ha wuula wonno lekki waɗa hen waɗe caggal mum eko nandi hen jafuɗami ɗum ko on banggue enen gamen ga nden coppoƴƴi barkewi baggi ene taƴete noon waɗe wowu waɗe lamɗon waɗe ƴulme loppe waɗa ko waɗa neɗɗo o jooɗo hen beele enen en ngala safara hémorroïde cellinowo taw wona ko muusi walla ko muli walla ƴettude joni jinjara waɗa caggal neɗɗo o waala hen oɗon jogui safara tawi wona ɗum eyyi Allah jarama jara Alaji Abou Diop ko mbiɗa ko foof mbinomo nane rafiji ɗi foof ko musata ko foof ko jahnan neɗɗo ko foof ko rafi tan wiyete so rendi e ko safara safara o kadi mbimi ko safara tan safara musɗo o e ɓuuɓɗo o minen noon mi winomo noon ñanden mbima min jiiti e leɗɗe kadi jajjum fof koye dow leydi ɗum woɗi min jiite e safaraji e leɗɗe ɗe ganduɗa ɗe cafroje tawa kaaɗani dogata reedu kaaɗani dogata reedu ina safara ko seeɓi walla ko ɓuuri ko kaaɗɗe dogoje reedu ɓe ɓuuri waw safrude ene jeeya hen prostate yimɓe nan hen ne cafrira ɗum gueɗe ɗe goɗɗe walla opére minen min jiite safara aɗa wawi safrude mbeɗa min mbawi safrude prostate tawa oppiraki taw kadi wona leɗɗe kaaɗɗe wona leɗɗe dogoje reedu jafama taƴani mum prostate o ma ga hen mi winoma rafi janggo kajoor ɗi elle kajoor naɓe ɓe wawi safrude ɗe ga banggue men ga onon banggue hémorroïde mbimi no kalɗen joni safara mono ko leɗɗe jarateɗe walla ko leɗɗe jotteɗe walla hol sifaji leɗɗe ɗe koɗe ɗiɗi kala mbo no safara o rafi mo mbiɗen jonde ko ɓuuri ko hewde mi wiyani foof ko ɓuuri ko hewde ina namno caggal wonno toon so yeehi toon tata kono wuuri taw ko battuɗo yaltude caggal battuɗo yaltude caggal tata ko wuuri so wuuri noon warde ɗum nde hay sa yeeri ɓuuri annade ko wadde less to suma ene waɗi ko sumata ɗum noon tawa haaɗani tawa dogani reedu tawa wayani no mbiɗani tawa waɗani hormere waɗani ɗen leɗɗe tawa ay jooɗaki hen aɗa wawi hutorade leɗɗe tawa hattama yahde hattama hay hunde kono aɗa yahda hen tan ha suma ɗum ha saaya jandete haala men ne winoma no futtere ñuñu fiɗirma ni no waɗirta ɗalde ni hay rafiji ɗiɗo so waɗi ɗalde aɗa wawi wadde a rewde ɗum tan aɗa mocca ɗum ha ɗayata nde sama ta saaya tawa oppiraka tawa ko rafi noon gonɗo nder hémorroïde o mbeɗa min cafara ɗum tawa wona leɗɗe kaaɗe
taw wana leɗɗe kadi muusoje ha muusoje par ce que safa men barke o muusa may wo so tawi loppama waɗama lamɗam joɗade hen nde won hen ko ma neɗɗo ñoƴƴe so ñoƴƴa kana huuli aɗen ɗum fof andude tan ko ɗeɗo leɗɗe joguiɗen joni noon ñaññande fof neɗɗo jangga gandal ngal tawrani bamum ñaññande fof neɗɗo jangga gandal ngal ganduɗa ngal ala e leydi mumen ala e wuuro mumen ɗum kadi hannden aduna o yultodiri ni neɗɗo no safaro yoɗo ha Amérique neɗɗo no safaro yoɗo ha Arabie Saoudite neɗɗo no jangga gandal minne kadi wona ɗo tan janggumi mi tawi babiyam no waɗa leɗɗe mi tawi koreji men fulɓe wonɓe ɗo ɓen mbaɗa leɗɗe kono mi janggui leɗɗe ɓe gona ɓe mi janggui leɗɗe ɗe gona ɗeɗo won leɗɗe ɗe ganduɗa ɗe mi janggani ɗum e leydi he mi janggani ɗum e nokku he kono noon ko leɗɗe tan wiyete tan ko leɗɗe kono wona gootum saabu sa ƴeewi hay nokkuji nana e aduna he nder Afrique e leɗɗe mum enen ceerta ko yeru tan ko mbiɗa ko Côte d'Ivoire sa yeehi Côte d'Ivoire nokkuji tawoji tigui rigui ɗi sa yeehi toon jaaɓe mabɓe tawi wona jibin ganduɗa ɗum ko jaaɓe andata walla jiiya gueeɗe so wona ɗum haako ko no bewiri ni won noon hayri ndiyam ene serta e haako wongo ɗo hedde Dar Salam jeguet walla wonde hen gurle yo ɗum no serta kono fof ko leɗɗe tan a jaama on Mbaye Bintel yewtere men ɗo e Piindi TV ko fate gande men ɓaleɓe Amadou ɗo alay saago ma en gartu hen sallah jaaɓi saabu koko an yimɓe no fewi no fewi no fewi won safiyoɓe ha joni hémorroïde no mbiɗen ni leɗɗe taw ko jarateɗe taw ko bamle cofnete won hen ko ɗaɗi won hen ko condi to banggue kudduji e ko nandi hen an so neɗɗo ayama hande no tampi holko cikkuɗa tan lekki ki mbaɗanta ɗum joni joni yawa iwde muɗum Alaji Diop fawi koye neɗɗo o neɗɗo o e ɓoygol rafi o e mum e ɓoygol rafi o e mum e neɗɗo o wonno wayata hono mbiɗa ni ma rewre e yarde ɗeɗi wonɗo rewata ma rewde jaafoɗo no konngoli hew adde to caggal to jomum yahrata adde to wonno wayata ko noon wayata kono ɗum foof noon fawi koye neɗɗo o ha ande ko woni kanko saabu safrude neɗɗo jarateɗo duuɓi 25 walla duuɓi 50 e jaro duuɓi 70 sertat ɗum sertat rafi o sertate mumen kadi neɗɗo mo ganduɗa o rafi o heeɓi ɗum ko Europe mo ganduɗa o wonani ɗo wuurani ɗo wona Europe rafi o heeɓi ɗum no serta e rafi mo ganduɗa o heeɓi ɗum ko ɗo e Fouta tan ɗum woni a jaama sen garti e ɗiɗo rafi ɗiɗi jeddi hakkude moon e safoɓe safa tubakoɓe hakkude hémorroïde e ko mbiyata ko prostate hémorroïde kamɓe ɓe jogui ɗum tan ko safa caggal no mbaɗirta tan leɗɗe ni e mbaɗa leɗɗe ɓe nana ha nder ɓe ɓeta ɓe ƴeewa ɓe ganda woni hen so wonɗo toon to ɓe oppirta ɗum wiye kadi kala oppirani heewi artude prostate en kaali ñande wonɗo tolnoto koma opéré hay so mi yii jolfo mi yii gonɗo ɗo e diwan Hombol mo ganduɗa ɓooyani ko safrani neɗɗo mo gandumi jolfo mi meeɗa yidemo ko téléphone min kaldata kono Allah no seedi kala gaɗaɗama taɗon sondoji ne jippina itta ɗon ha heewi kono onon e tubakoɓe no kewi jeddi wonde e safoɓe gande tubakoɓe mbiya ɓaleɓe mbawa ɗum safrude koma opéré tan onon ɓen so opérama ma artu holno cafrirta ɗum taw artani Alaji Abou Diop min ko mbiɗa ko ɗo woni hémorroïde e prostate ɗum fof mbeɗa suusi safrude joom sonda so mbeɗa suusi mi haalino ɗum ñanden mbimi jaaɗa ha waɗana sonda tawi wonɗo tolnoto saabu aɗa anni koɓe mbiyata ko waɗi affecté hono wiyete kadi waɗi ɗum ɗo ñawanne nde saritima e joomum heɓɓitade ɗum no saɗi kono tawi tan neɗɗo mo ñawanne nde saritaki e joomum ko baɗɗo sonda tan eɓe keblo wadde ɗum opére min mbeɗa suusi yo ittu sonda o e ñalawma goto ittu sonda o wona ñande hen noon gasata kono ko hunde nde ganduɗa nde sen puɗɗima ma andu ɗum ɗon ko lawol saabu sonda o addi ɗum ko caɗele taare kono somi itti sonda on e ñande hen ma jomum taaro anda sonda o ma rew lawol tawa wayata no waya noon ñande hen tan mbimi hémorroïde one ko noon beele wona joni rafiji mabɓe kamɓe hayde ko rafiji diwan mabɓe par ce que diwan fof jogui rafiji muɗum kadi tubakoɓe aɗa andi enen e jaafo ɗon enen ken julɓe tubakoɓe ne gonɗini wonde kala koɓe mbawa safrude sellata mbiɗa ni joni hémorroïde soɓe oppiri ɗum ne artat soɓe jaawi ɗum oppir artat kadi oppirgol mabɓe ngol ala ko waddate musde oppiriɓe no mbini mbi eɗum muusi eɗum heewi caɗele eɗum heewi ko mbiyata ko risque prostate ne ko noon kono mbimi enen e ko jannguɗen ko e ko mbatten ko kadi wona nani subaka puɗɗin ɗum alhamdulillah rabbil alamin eɗen jettira ɗum Allah ko nema Allah wona nani subaka wona hanki kono ko cafroten ko mbatten hen ko en gahañata jomum en jowata ɗum ko heewi ko mawni ko woni fof ko totti ɗum leɗɗal yara walla tottude ɗum ɗaɗina yara
walla sottude ɗum ɗaɗi no muuɗa leɗɗe no muuɗa walla sottude ɗum nokku wiya ɗum takkuɗo walla fawɗo tawa kadi kiin muuseke keeto no woɗɗodiri ma waadu no funnaange waade hirnaange wona no muusa mbete wona wonde no fiɗi koye maɓɓe ummoto wiya artinaɓe maɓɓe wiya ko Fouta wiya ko Kajoor mbeɗa wona ɗum saabi ɓe dañi hen doole wawde safrude ɗum kamɓe kajornaɓe ala mi wima noon mbimami enen kala ko neɗɗo jogani inde ne anni ɗum no jogui ɗum enen mbiyanɗe ɗum ko jonde hewno arde koye e sanga kawle tawa yimɓe ne jeeyi e aynaɓe kam subalɓe no waɗi ko addata e mumen aynaɓe heewi tawa kosomeje ɗe ganduɗa ɗe ɗo kaccuɗe ɗum ko fof remi e woɓɓe heddiɓe kadi lacci ay gawri men ndiɗo kadi wonno wayata won neɗɗo tolnoto e duuɓi kadi sa tawi ñamruɗa ɗum ko waɗi ɗum laccirin ina tengtina ɗum ina tengtina ko woni ko yeesere neɗɗo surtout gorko yeesere mum tawi aɗa woni gorko puɗɗiɗo mawnu seeɗa a teddini lacciri no feewi surtout aɗa waɗa ɗum e gueɗe mbaɗe no kosambirɗam walla kaɗam ɗum fof ina adda caɗele tawi ina wonno hen ina ɓeyde caɗele ɗe eyyi ɗum noon ko neɗɗo foof ko ñamata ko ina wawi sellin ɗum kono wawi refde ɗum eko yarata ko enen kadi ɗin rafiji eɗen gadduno ɗum eɗen joguino ɗum guila wona hande ko hande mataw yultodiri tan kamɓe eɓe jogani ɗum ille kono en jogani ɗum inde eɗen jogani ɗum safade en jogani ɗum leɗɗe leɗɗe mbiyatmi ɗe kadi wona leɗɗe jolfuɓe wona leɗɗe to ala kala ko wona hen leɗɗe ɗe ngala e leydi he koye leydi men min ittami ɗum a jarama to banggue awoɓe mbiya kala ñamowo enduguele ɗum ko ɓoccoɗe no wonɗo tolnoto so watti siide jomum caggal na wawi addude hémorroïde oɗon jeeɓa a yawo Piindi TV yewtere gande men fina tawa Amadou Mbaye Bintel kanko woni koɗo men a jogui caméra ko denɗi men Djiby Dieng Amadou en gatte goɗɗum ko ganduɗa docteur ɓe ne jaaɓi ɓaleɓe ne cafa ɗum ko wiyete ko ngoragu to banggue asma docteur ɓe jaaɓani ne wawi safrade to banggue estomac docteur ɓe jaaɓani ko jabotoɗa jomumen mi waɗa gotel ngoragu ko tampini jayɓe sisiɓe jagɓe jeng ɓe ko ujuna neɗɗo rewi ɗo ñande fof namde mbeɗa suusi addu gadda ɗo neɗɗo min ñalda ɗo min godda ɗo ha waɗni hoore makka o wiya ha ngol gadda ɗum gaw fuɗɗo yobde tawa noon ko an wonata garante mi wonata garante wona koye télé ngolmi mi joɗɗo mi gollodumi mi waɗnamo ko mbaɗanimbo ko ha o yette Diallo walla o yette Kane walla o yette Ka haw yiyo hoore makko nde fuɗɗo yobde noon no mbiɗa ni ɗum ko gorago eyyi fawɗon toɓɓere fawɗon jungo ma ɗo mi fayi ɗon peɗilam foof e garte asma asma ɗum waɗɗani ɗo asma wonno ko hunde wuurde asma ma fonno heeñere mankata heeñere ko seeɗa e tutnoɓe ɓe wonɗo mi yiide neɗɗo tutni ɗum no tutnirta ni no muusi mi janggani ɗum yonanimi kono mbeɗa jogui hen ko ganduɗa ko janggumi leɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ɗo balɗe tati kappanami jomum somi fewndi leɗɗe ɗe ko balɗe tati ene yara hen balɗe tati so arte mum ɗo ne duuɓi sappo mi wona ceero mum nanama fama taskama estomac ko wiyete ko fof ɗum estomac ne ko noon estomac ne ko leɗɗe ɗe ganduɗa ɗo leɗɗe men ɗeɗo kayne jarnami hen jomum tan ko balɗe tati wona laabi tati kono balɗe tati ñalawma hen foof laabi ɗiɗi tati so ñala on ari kala ko yaranno hen weddo so Allah weeti kadi min mbaɗa leɗɗe ɗum noon jaranta ko cafortoɗo o min mbeɗa jogui gandal mbeɗa fadi goɗɗo mo wona mo kuccodirmi o tan so jarani cafortoɗo o hande so jarani cafortoɗo o mbeɗa wawi yaha bakkil mi addo e leɗɗe walla mi yaha wuuram mi addo e leɗɗe walla mi yaha to leɗɗe ɗe goni mi addo e leɗɗe somi addi mbi min mbatta ko balɗe tati somi fewnima hande lekki ki o ñalli yare hen ha kikiɗe ki haɗani ki dogata reedu so ñalli yarde hen ha kikiɗe ko heddi hen fof rufat ki walata so Allah weeti min pewno ngutki so Allah weeti min ko ɗon min do ndirta estomac balɗe tati wona laabi tati kono balɗe tati a jarama ɗon nama fama taskama yewtere men woni koye naywude waktu wona l'asper saka pottade o bandiraɓe on jarama gattanta banggue inde Allah adan hewɓe ɓuri andidema ko inde Allah foof ɗum tawɗa ngal ɗo gandal leɗɗe men fina tawa jangguɗa ngal koye ɗon ɗo Dar Salam ɗo walla ko caggal leydi ko saabi ɓurɗa wawde huuta joni leɗɗe goppuɗa inde Allah nde eyyi Allah jabbu joom mi woppani inde Allah nde mi woppani ɗum mbeɗa do'oro ɗum saabu inde Allah woni afo mum Allah e inde mum certani koni woni afo inde Allah ko alqur'ana mi serta e alqur'ana mbeɗa jangga alqur'ana mbeɗa juula e nelaɗo
mbeɗa du'o hen kadi haajuji taw wana hono ɗiɗo allahumma noon safara tawi ko safara leɗɗe ɗe ɓuuri jaggu hakkillam ɓurmi nanodirde kanta noon mbaɗe ko ɗon tan ala mi wimin taw ɗum won hen ko taw ɗum babiyam kono ko ɓuuri ko hewde ko cafrirtami ko ɓuuri ko hewde komi jilliɗo komi jiggiɗo ɗum ɗon nani mi ganda foof somi yeehi tawi wana ngalam haɗimi walla min ɗon ko famodirde ma won ko liggoto ko mami eto jangguirde makko so jawdam so doolam mami eto janggude makko ɗum ɗokkata gandal metti won cuhli mi yeehi hen ɗo heewi mi janggi hen ɗo wana ɗo tan hay inde Allah mbiɗa nde hay hunde hen hay allif goto mi jangga en gelle babiyam ya idimi ɗum janggude kono yaltami leydi ndi a 1980 ndewmiɗo ceerno Saydou Dia ko jimino waɗirta ndi jimino wayni jahami ɗum artirimi ɗon gurtumi ɗon lebbi jeegom jahami mi waɗani inde Allah kono wonko jangguinimi ko ganduɗa ko mbeɗa ina nafa wonko gandal wona ko mawɗo jafoɗa a jangguino londe makko nde sa wondima a weltanima hande yani boninoɗa so tawi nde yanani peweɗa eyyi mi janggi bisimilla yawtu mi janggi aɗa andi hande nden londe sa wi aɗa waɗana ɗum sukaɓe hande ɓe an bonni koɓe jahanno goo ɗimmel ngel kadi londe nden ɗon e ille Allah goɗɗe foof ko neɗɗo arata wima nden londe Abou Diop arata en wiyami nden londe walla londe wande ni mi wiya ɗum ɓeɗa jogui londe wande ni noon kono namni ko naggam waɗaji mabɓe ɗi waɗaji mabɓe ɗi ko saltiɗi ayi waɗaji mabɓe ɗi waɗaji ɗi ceerno Saydou Dia ko waɗotono ɗi ko waɗaji l'islam tan kala ko islam sali ceerno Saydou Dia kon haɗanno ɗum kala ko neɗɗo wasde famodirde jikna min walla mawɓe walla kala ko fewnata neɗɗo ko ɗum o wiyatno hatta mbeɗa min janggi ko e tundaram ko wiyete Coumba Sara waɗɗani ɗon Coumba Sara min de ɓuuri wonde cukalel cikkatnomi neɗɗo wawde Coumba Sara wona gandal kono wonno hande jamanu hande sukaɓe hande ɓe gondaka ɗum mi ɓordama ɗum boom mi anda boom ɗum woni e bagasuja kono Coumba Sara waɗɗani ko mbiɗa ko ɗo joni ceerno Saydou Dia ko waɗiran lohle waɗirannoɗe yo Allah uddit ceerno lohle waɗanoɗe ko loɗe udditare loɗe udditare ɗe woodi ko haɗata neɗɗo kanko o rewranno hen Allah sa waɗinima e uddito kono sa woppi ɗum kadi ma diine ma feew ma neɗɗagal ma feew sa memi ma wonko bonnanma ɗum noon ko rewrude ɗum Allah kadi e jokkirde ɗum en ɗam sababu wondeno neɗɗo o so yeehi so waɗi noon ina haasi tawi wona o ɓuura hadde arsigi ma wonko dañi sa rentima ko boni a jokki e wadde ko moƴƴi tan sa ɓuurani hadde arsigi sa yeehi to arsigi ma kadi omo haalanma o wima ya nokku naggam sa ronkani ya nokku naggam waɗir ni jahani kaala ɗum jagga ɗum gacca ɗum noon ina wallanno e neɗɗo o kono wallanno ɗum e dañal kono wallanno ɗum hay diine mum wallanno hay en ɗam saabu toppitiyano e bamano hen a jarama saaha woɗɗo yi diwtiɗo fonno wonde ɗo namdal cekkital ko Amadou Mbaye Bintel heewɓe sa yeehi won maɓe Côte d'Ivoire yiyanoɓe biyeji Oumar Diop en yo Allah yoomi mo ganduɗa ko kamɓe en Gaye en yaadiɓe ma nden e leydi Cameroun ɓe mbiya nawno Amadou Mbaye ko liggade ko fate gande wadde business ɓe mbi ala nde Amadou e Cameroun nde ina yooɓino gandal mum fina tawa ha ko ɗum sabino gollidirtano toon ko jabotoɗa ɓen min nde jahanmi to nde ko ɗo janggumi alqouran mi ɓarani qur'ana kono ɗo janggumi ha dañmi ko dañmi ko ceerno nawtimi galle babam wimi yo Allah waɗema barke janggoymi série seeɗa nde jaltumi leydi ndi nde jahanmi mbeɗa jogui inde Allah mi wima ndewmi koɗo ceerno Saydou Dia ko woodi ko dañmi ɗon kono jahmi nde gonmi Abidjan ha juuti gartumi ko Bamako nde jahmi mbattami yaade Lagos en 1900 ko 31 décembre 1983 ina heɓori samedi ñande hen joftoymi Lagos on jamma woni kudeta Mouhamadou Bouhari mbeɗa wonde Ablaye Gaye mbeɗa wonde biyeteɗo Alassane Sall nanɗo mbeɗa wonde biyeteɗo Mamoudou Beji mbeɗa wonde Mamoudou Labbo e ɓen fof nanɗo e guura he ene guuri ɗum noon ko ɗum tawi ko mbeɗa jogui kabara on sanga mbaɗatmi ko tomti tokosi kono kala ɗo jiiɗa poche vestam ga ene waɗi jukkutu alqouran waɗi qur'ana nde ɓurnomi hutorade qur'an kala ɗo jiiɗa posam kala ɗe posam ɗo jeewmi fof mbeɗa jogui alqouran ga walla mbeɗa jogui jimi ene wiye barhut nde wonno leyɗele ene hewno affaire laamu ko rente komi jimannoɗo barhut somi yeewi tan mi wonata yimɗe barhut mbeɗa reeto yo Allah danda a jarama Amadou Mbaye Bintel konngol cakkitol hol konngol panta e almuɓe hoolatoɓe ma goppa yimɓe hewɓe jogo e ma jikke guitta ko ñammitno ɓesguji men balɗe duuɓi mbaɗa e juuɗe ma sababu nde hoolani hol konngol panta e mabɓe eyyi mbimi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam o wi
lefuuji ɗiɗi alaa ko ɓuri ɗum moƴƴude goo jikke moƴƴo e Allah jikke moƴƴo e jeyaaɓe Allah jikke moƴƴo e Allah jikke moƴƴo jeyaaɓe Allah lefuuji ɗiɗi alaa ko ɓuri ɗumen bonde aduna e laakara goo jogaade jikke bonɗo e Allah e jikke bonɗo e jeyaaɓe Allah jeyaaɓe Allah ɗum noon neɗɗo jogiiɗo e am jikke e hono am yo Allah timmin jikke makko o o waɗii dewal Allah sabu joga jikke tan o jogii ko kaalami ko ɗo so neɗɗo naatii heen haa waɗii no mbiiɗaa ni noddii kam fellitii ƴettude numéro am noddii kam wi kam jokkonndiren ko jikke moƴƴo woto Allah soyni on jikki nde wonno jikkeeji am ɗi e jikkeeji maa ɗi e jikkoji maɓɓe ɗi fof koto Allah gasata yo Allah gasun jikkeeji maɓɓe ɗi no moƴƴiri kala heen jogiiɗo am jikke moƴƴo min ɓe mbaaɗon am ni yo Allah timmin jikke mum sababu jawdi ko leeɓol hinere joomum kala mbo memɗa kaalis mum walla jawdi mum ko ndi waawi wonde fof dariinde leliinde kala mbo memɗa heen jawdi mum welaaka way kono leeɓol hinere ni gooto fof no anndin leeɓol mum hinere wayi hinere mum ni ɗum noon pelliɗo ƴettude jawdi mum ina idi koye ƴettude téléphone mum no haalda e ma ko hoolaare jogii nden hoolaare woto Allah soynude ɓe jayi nabiul moustapha sallllahu alayhi wa sallam a jaama Amadou Mbaye Bintel yoga e almuɓɓe no ngoyto min noddi ceerno men haalde mum nde min natdirta nde no weeli ne jaabumo ɗo haalde mum min neldi ɗum heeɓi ko fonno heɓde ko fewde ko fonno hewnude ko mi heɓani mi noddi mi natti ɗum heɓde ɗum yo bandiraɓe ndento ɗum nde wonno ko yimɓe mbaɗata ko jikki mon pawi hen gueɗal keddigal ngal ko mawɓe men ndenne ñagotono waɓe no ceerno mawɗo Adama Gaye en ko wayno mo ganduɗa kañum woni hono ceerno Hamdou Rabbe en woɓɓe waɓe noon wiyannoɓe an joomam kala almudo momi jogani nandirde mum dañay am ko yiɗi ko hoto Allah waddu min ko ɗum saabu to neɗɗo to galle wasnade yewta men gande ɓaleɓe ko ɗo haade ñalawma hannde o Djiby Dieng to banggue kaɓɓirɗe ɗe fewnata gueɗe ɗe yuɓɓina ko Ali Fall koɗe men ko Amadou Mbaye Bintel Abou Samba Diobé so ayaw ngo ko ɗo katten ha lawol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma